assalamu alaikum bandiraɓe, assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Pini TV, assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Pini TV. On calminama, on juurama, on ñagama duwa, on neldama duwa. En calmini foof, en juurima foof, en calmini sababuji men kala e nder galle o hay bowal galle o. En calmini hilifaɓe meɗen diine, hilifaɓe meɗen aada. Taw noon neɗɗo dañani e duniya ko ɓuuri sababuji muɗum e jinnaɓe muɗum tigui rigui. Jetten Allah, jetten ɓurɗo winde hono Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Taw noon ko sababu mo ko tagire den ɗum noon jetten hen Allah no fewi woni ni en weltare so wona no ɓurɗo windere e machallah. Hande debbo joɗotako ɗo ha waɗa ha sabanal ngam walla ha wiye ha sabanal ngam ɗum noon ko Seydina Mouhamed tan dañi ɗum. Jettiren ɗum Allah, woni faaro meɗen, woni faaro l'islam no hannirta ni. Demba Ndiaye salmodiri e bandiraɓe. Jamano wiyete moon bandiraɓe iyewɓe Pini TV, en calmini bandiraɓe wonɓe e leydi Sénégal hay bowol leydi Sénégal. En beltima ɗumen, en calmini sehi men musidɗo men Cheikh Oumar Ba gon toon to Allemagne. En calmini ceerno Ibrahima Thiongan nan toon hande to Thilane. En calmini bandiraɓe foof, sohna Raky en mbi bisimilla mabɓe yewtere mabɓe goni. Ko noon tigui Demba Ndiaye, en jetti foof, en jarni foof, en jarni yeeɓiyankoɓe men ɗo e Yawo Pini TV. Eɗen joguiniɓe jettoto mo ganduɗa jogui koɗo fuddi ala ɗo haaɗi. Ɗum noon en mbiɓe vive ɓe ganduɗa kamɓe goni yeeɓiyankoɓeɓe e waɗoɓe partagé e waɗoɓe aimé ɓe. Taw noon machallah eɗen gandi ɗoɓe jaggi en ɗo tigui rigui ko noon. Eɗen ñaago Allah tan, Allah baɗowo no wela eno welira, nde rokkata en sembe kadi wawde joɗade ɗo. Eɗen mbaɗa ko weltinta leñol ngol, ene waɗa kadi ko weltinta yeeɓiyankoɓe men ɓe no hannirta ni. Hande noon machallah eɗen jogui mo ganduɗa ko eɗen dusodiri mum e kala saaha, hono Eva Ndiaye. Eva bisimilla ma calmodira e bandiraɓe e sohna Eva. Ok, assalamu aleykum bandiraɓe, onon foof mbaɗa salmina moon, mbaɗa yetta moon no fewi, mbaɗa salmina kala neɗɗo gonɗo e Pini TV. Vraiment mi waɗi content no fewi. Min ñaago Allah min commence émission e jaam e salam, min termina hen kadi e jaam e salam. Voilà, merci. E ko noon sohna Eva machallah en jetti no mbiɗen ni ɓe ganduɗa kamɓe tigui rigui goni yeeɓiyankoɓe meɗen no hannirta ni ɗo e Pini TV. Yajanta en noon so wona nadde e bundi toɓɓere meɗen. Toɓɓere meɗen hande noon toddiɗen ko wiyete ko hande rendo ngo walla rendoji meɗen walla guuradi meɗen. Sen mbi guuradi men, min mbi ko guureten e nder galleji men, ko guureten e nder boowal galleji meɗen ɗi. Woni holɗum ceerle kewɗe teskade e rendo ngo, ceerle kewɗe teddade aduna o wona tan rendo men Sénégal, wona tan dinguiri men enene Fouta tan ɗon tan haaɗi wiyete ko e nder rendo men kala walla e nder leydi men e bowal leydi foof ko hunde teskade no fewi. Ɗum noon eɗen mbaɗi hen erago walla eɗen mbaɗi hen namdal. Hoto caɗele ɗe goni e nder yewtere nde, e nder toɓɓe ɗe. Mboɗo sikki caɗele ɗe ma bandiraɓe par ce que mbiɗa wonde e madama gorko mo ganduɗa konko woni Demba Ndiaye. Mbiɗa sikki mo yaño hen no fewi. Wasata dañen hen solution no hannirta ni, saabu eɗen poti yewtide e rewɓeɓe, jewdiden kadi également e worɓeɓe. Saabu sen mbi debbo gorko nan sara muɗum, ɗo debbo moƴƴi foof gorko nan sara muɗum, ɗo debbo boni foof gorko nan sara muɗum. Ɗum noon en mbi tan ko gueɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa ko takkodide mbawa serude hay saaha goto. Ɗum noon Demba bisimilla ma. Mbani sohna Raky, en calmini musidɗo men Samba Alassane Thiam, kanko woni secrétaire général da RTP. En calminimo no fewi, en ñaganimo Allah moƴƴere kanko e sohnaɓe noon. Sohna Raky, hande ko ganduɗa ɗo ko yewtere nde ganduɗa ko yewtere wonde fayida. Nde tawno ko yewtere nde ganduɗa ko yewtere e jahude yimɓe foof. Nde tawno yimɓe foof en jogui kulol hande e jamanu payaɗo o. Dewle ɗe ganduɗa jawɗele mbaɗata hen, anniyaji mbaɗe hen. Allah mi yaramtaw ko dewgal endam, Allah mi yaramtaw ko sehilaɓe andirnoɓe wowodirnoɓe yakar jogo hen, jogue hen, jomumen jogue hen anniya. Ene wawi ni taw ɓesgude toɓɓe hen, nde ganduɗa keɓata yettat toon. Allah waɗa dewle ɗe mbaɗe hen jawɗele kewɗe, kono noon ɓe jutta balɗe. Ko sababude ɗum noon ne heewi, so yimɓe duttima caggal seeɗa, ko sababude ɗum ɗo ne heewi, saabu ko adi foof ko yiɗirde sibo Allah woni hande ko weeɓade. Aɗa andi min mbeɗa yiya catholique en ɓe en mbaɗa affaire goto, so tawi debbo ne rese walla resodiroɓe ɗiɗo eɓe namdo ɗumen konngol taw ene kuccite bandiraɓe men, ene kuccite diine men mo gonɗini o
dokko toon konngol aadi mbima kaari beela yiɗi kaari debbo namde beela yiɗi kaari oye ngol yiɗimo oye beela yiɗimo so dañi e so waati o wiya aha oye beela yiɗimo so tawi omo ñawi walla omo sello e aha siñine gorko ne fasalika kono enen en jettoyaki toon enen dewgal so joomum ari ene ƴamma addete ƴeewede ko hol gonɗo yummakko ayi hol gonɗo bammakko aha i holko liggoto holko jogui hol leñol ngol jeeya ɗon yiɗi noddude ko wonko ƴeeweteɗo on ko wona yiɗodirde sibo Allah wonko lijjitte toon te ɗum ɗon ala doole dewgal so ɗon sen gummima ɗon debbo o so naati dewgal ngal ooli wiye o woniri toon kanko tan e joom galle o sibo Allah e nelaɗo muɗum ha ɓesgo tawe toon ala wonɓe o heɗoto wodde wonko ñukinto walla wonko ɗamini so yiyani ɗum gille makko geggat walla gille makko gusso walla kanko hoore makko o amana ɗum woni gorko yiyen hoore mum wonɓe ɓe kadi ko ganduɗa joomen cuuɗodirat ko heewi gorko cuuɗa debbo o ko gonɗa e dow muɗum joomum noon a haalnan ɗum gonga yaha ha naata nder yiyo toon goɗɗum ko ganduɗa hoore ma ɗaminno koye maɗa kanko ne an gorko tawde suɗɗum debbo o a nani dey to banggal cellal ma to banggal hakkille ma to banggal dañal ma kaala ko gandanɗa mana hoore ma ɗum so debbo naati ha nder taw yiyani ɗum ɗum nan kadi ne herƴina hakkude goɗɗum ɗum kadi woni enen no mbaɗen ni Afrique enen fof eɗen gandi Afrique wonko wiya nanguino hay nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗum kadi nangi hen wonɓe ganduɗa jaɓani accude yimɓe ɗiɗo yiɗodiri gandi tan ko yiide yimɓe ɗiɗo yiɗodirɓe taw degal ɗumen ne ɓeyi hasidagal no wayno ɓeyi ɗum noon sohla rek waɗande so ɓooyi kadi ma ɓe ma en reedanade hen fewi subabu noon Demba Ndiaye machallah yiyande ma waɗi fayida en wattaten joni joni totten Eva tan kankone wasata ko weddi hen tawno eɗen gandi tigui rigui omo jogui hen yiyande no fewi sohna Eva bisimilla ma e kay Raky a jarama mbaɗa waɗma remercier ko tottuɗa kam parole o mbaɗa wiya tan divorce hande actuellement hay banque mondiale ɓe waɗi goto rapport mo ganduɗa ɓe wi en Afrique il y a ene heewi divorce e divorce o so waɗi c'est parce que cause uji ɗi ene heewi par exemple infidélité ganduɗa ko woni ko ganduɗa partenaire mo gonnuɗa o a haalantamo ko woni gonga te mi sikku ɗum ɗon yimɓeɓe tahata eɓe daña probléme e nder couple mabɓe a faami so tawi kadi eɓe wiya kadi affaire pauvreté sa dañani ko heewi sa reesi a ala ko rokkuɗa ɗum en général debbo o yahat lawol mum so tawi o dumani so tawi o wonani mo ganduɗa omo gëmi Allah dal no feewi a faami e pour affaire infidélité o noon mi sikku tan worɓe ɓe joni koɓe fotɓe eɓe ha so tawi ɓe dañi goto debbo eɓe haalnama gonga eɓe haala ko ganduɗa ko kañum waɗi so tawi ko mbuuɗu ɓe jogui wiyoma ko mbuuɗu joguimi so tawi kadi ɓe ala galle yimɓe wima mi ala haade mabɓe nadde e mariage o kono ɓe accata ha ɓe naate e mariage o debbo o ene anda probléme mabɓe maɓe watta vivre o ɗum ɗon neɗɗo dal a haalat gonga partenaire ma o beele son gondi kanko mo andu oɗo ko ɗum ɗo o jogui beele onon gonda waɗa dañon bibbe waɗa duré dal voilà ko ɗum ɗon wonno opinion o e machallah Eva sa ɗo puɗɗo gayniɗa ɗo ko ɗon puɗɗortomi par ce que ɓe mbima hande eɗen wiya so tawi gorko ari jamde ɓiye a namdota ko holleñol ngol jeeya namdoɗa koko liggoto ene haasi hanki wonno ko ɓi holon kono hande ko holko liggoto e nder ko namdoɗen ko jomum liggoto ko foof tagari ganden jomum ko liggoto walla ko jogui e ko ronki jomum ne wawi wiide mbeɗa jogui immeuble nder Almadi taw wona gonga ko wiyatma ko laatotako ko heewi hen ko dendiraɓam jiggoɓe tan kalata gonga worɓe ɓe pusɗen wiide ɓe eɓe mbawɗen wiide ɓe ganduɗa ko ɓe tonniden ɓe saabu sa wi gorko ma miijo mbeɗa jogui kawmiraɗo mbeɗa jogui bamiraɗo mbeɗa jogui babiraɗo kono enen no tollidden eɓe tonnide ɓen ɓe tan ɓen mbawten wiide kalata gonga saabu ko ɓen goni tonna meɗen ɗum saabi noon hande eko hunde hulɓinide hunde hulɓinide banggueji wonɓe ɓe kalanta rewɓe ɓe jiɗodiri ɓe gonga tigui rigui so tawi neɗɗo on ƴetti o ari a debbo a hucciremo a wi mbeɗa yinma ene jogori woppude galle yummum woppa galle bamum woppa yimɓe mum foof hande yaaha notoyma e ngal ɗon noddago nodduɗa ɗum sababude yidde notoma hen debbo jogui tan ko hoori muɗum debbo jogui tan ko pellital muɗum ko heddite ko gaynete hen ko gorko heewi ɗum gaynude worɓe ɓe tamin enen mbaɗi lancé appel e worɓe ɓe
tigi rigi ne ɓe mbawata jaggude rewɓe ɓe ɓe ganda rewɓe ɓe ko woniraɓe mabɓe rewɓe rewɓe ɓe ko baɗiraɓe mabɓe tigi rigi saabu aɗa jogui bane debbo aɗa woppi ɗum galle aɗa jogui miñiraɗo debbo aɗa woppi to galle to sa ƴewri ɗon on debbo mbiɗa sikki sa ƴeewimo nder yitere ma waw haalandemo gonga ƴewramo yitere jurmo so tawi omo yiiɗi joɗade e dewgal makko mo jooɗo e dewgal makko kono hande fof koko eggi moni foof haala tan ko ha heeɓa Eva Demba Ndiaye so tawi ko jiɗɗo Eva haala tan ko weeli Eva haalanta Eva gurdam muɗum no gurdumi so fini haccirta ko haalanta ɗum Eva hayso tawi Eva ne jogori adda galle mum haccirta ko ma waɗa feere yiilo kaccitade joguino ɗon ene ulle guite e Eva leydi hande jamanu ko ɗon tonni yeeyi kadi ha naati infidélité mo mbiɗa o woni nde rewɓe ɓe worɓe ɓe foof hay hen goto ɗoftaki rende kuulal fadde joom galle muɗum taw yiiloyaki ɗum banggue goɗɗo ɗum ko caɗele Demba Ndiaye eyyi sono Raky min koko mbiminani ko tan min mboɗo yiiɗi yimɓe mbatta hakkille tubakoɓe to banggal dewgal mum saabu sen battani hakkille e mabɓe to banggal dewgal mabɓe eɗen batti hakkille walla eɗen jiiɗi wurtude ɓe gurdata ni wawata yaarude noon ɗum waɗi hande ko heewi laaƴi ay min hay holgonɗo yummakko mbiɗa waɗi ɗum contre par ce que neɗɗo ne wawi wiyede holgonɗo yummakko tawa yummakko ko miskino mbiya wadde min dokkatamo ɓiɗɗo hay toon mboɗo yiiɗi itte e dewgal holko liggoto kam fota arde dewgal ko wona ɗum ko a haali a wi yore worɓe ɓe jurmo sukaɓe rewɓe ɓe mais ay neɗɗo ko ma weela wondude aɗa andi ɓi mo jibinɗa kam on no wayi waade foof hankkadine a wawa riwde ɗum e galle a wawa yaltinde ɗum galle kono debbo so tawi on donki wondude tan wayata kono ɓuurani e itta ɗum tan hankkadine sellata debbo won jikku mo jogoto on mbawa wondude sono wondi ko lor rewɓe kañumen ne wonko woni men ha heewi hayso tawi wonko wone worɓe riwetake wonko wone rewɓe ha heewi saabu rewɓe hannde sa haaliɓe gonga ni no Eva wi ya haalan joomum gonga wonde a liggaki walla wonde liggey ma yarani noon jomum natta e ma a faami jomum yiɗi tan rewɓe hannde jiɗi tan ko arde tawa foof ne weeli tawa foof ne welliti e ɓe jiiɗa muñande ɓe mbawa muñande hay goto ɓe mbawa sabbade saabu won debbo won gorko goto dewnoɗo e debbo ɓe mbo jinma omo haalana debbo omo invite ɗum e parasuji te omo jogui debbo yakar aɗa ko debbo jaabi est ce que an gilli ɓoli ne ñaame mi ñaamat gilli walla haalaji belɗe mi ñaama ɗum walla min wona ɗum wawi namdemi maɗa min wawi nonde maɗa est ce que wonko mbawanɗami wonko mbawɗa ça veut dire ko debbo ko kalis yiɗi te hannde sa ƴeewi hannde 95 walla mbiya 75% rewɓe ko kalis tan ɓe jogui sa ala kalis ala ko mbawɗa haalandeɓe gilli haɓe jamma haɓe jaɓanma donc rewɓe kamɓe pusi dewle ɗe to banggal intérêt ji mabɓe ɗi ɗon ko ɗum woni ko worɓeɓe mbawna so yeehi ha demba mi jaɓani ko rewɓe pusi dewle ɗe ɗon kam wo batta ha jofnani ko ɗon tan taƴatmami min mi jaɓani wiyede ko rewɓe pusi dewle ɗe saabu minen komin rewɓe wonko min guuri won worɓe ɓamin guurde ɓe ganduɗa hoto somin jaɓata hande janggo wonde ko rewɓe pusi rewɓe ne jiiɗi dasede de rewɓe ɓe namdaki million namdoraki million ngaji ɗiɗi namda million tati namdi ko gilli Allah e nelaɗo gilli saabu Allah pasodiral e cuurodiral dem wala Raky mi jaɓani ɗon rewɓe ko ɗum tan namdi mais ngal ɗon hande rewɓe ɓe hoto yeehi ha woni potal debbo e gorko haɗa gorko miijoto ni yodde somi waɗi feccere yo debbo waɗa feccere kono minen rewɓe min jaɓani hande jamanu hande ɗo ngol so waɗino babiraɓe amen e yummiraɓe men hanki ɓe so tawino ko ɗen dewle cuurodiral wonno kono hande oɗo jamanu ɗum laataji ɗo dema onon yummiraɓe men hanki ɓe sono Eva kam seeɗa yummiraɓe men hanki ɓe no muñiranno ni eɗen jiɗiranno ni ono wona no jiɗiro oɗon goho jiɗon ko debbo gorko jooɗo jontaɗo baɗɗo coofe te gilli bien sûr gorko yo yonti d' accord gorko yo yot d' accord wona ko ɗum jiɗɗon wona ko ɗum jiɗɗon wona ɓeɗon gorko yo yot d' accord waɗa ɗon cuɓo goɗɗum ɗum woni holɗon jiɗɗon ko gorko joguiɗo te woɗɓe joguiɓe kewani walla hayso tawi joguiɓe mbawa wiide ne mbaɗanma ko jiɗɗa ko ɓen foof ɗum woni noon waɗa saaha oɗon jawa anani gusto doole moɗon e banggal gilli kadi ko wona ɗum ko oɗon wattodiri hakkillaji e wodɓe aɗa yiya debbo mo ganduɗa ene wattodiri hakkille o e debbo mo ganduɗa taw doole fotani rek hay goto yiiɗa waɗe discrimination hay goto yiiɗa yewede hay goto yiiɗa jooɗade jamma gandanɗa mana hoore ma hakkude mum e joom suudu mum yaware ene soroɗo ko onon woni ɓe ganduɗa guite moon hande to powɗum ɗum to leydi ndi walla wonɓe on ɓe leydi ndi woni ko kattinani ɗum rek il faut kalde gonga la Demba mi waɗete wiyete ɗum ɗon mi jaɓani ɗon mi yadade e ma ɗon saabu ɗum jiiɗa debbo mo ganduɗa footi ma no foyni ko toyi fari debbo mo ganduɗa ne yippi guite muɗum less ha jaɓani resondirde e miskino hono muɗum mais ɓe ɗum ki famodirde par ce que e miskinagal mo hono ene jaɓanimo andi ko miskino o wawa sodandemo oto wawa sodandemo galle ɓe tolni koye location ɗum fof o jaaɓi mo andi ko ɗum ɗon o naatemo ko yeehi ha nder gorko sorti hen ɗum ɗo fof yiyama ɗo te woni guura rewɓe guuri ko ɓuri ɗum wona rewɓe ne guuri pire ko ɓuri ɗum ko ɗum ko kalami ɗo ene ko
Eva ne andi ko kalami ko goɗɗo ne andi ko kalami ko Eva sohna Eva wonto jogiɗa ko kalɗa hen ko Voilà. heewi banggal ngal e lejjiri banggueji foof min mi wawide tan rewɓe ɓe tan goni victime ko victime e nder dewle ɗe mi wawide kadi worɓe ɓe tan kañumen goni victime e dewle par ce que hunde nde c'est partagé. Voilà, mi sikku tan probléme o wona seulement avec worɓe ɓe walla no wiyete rewɓe ɓe. Problème c'est une question de personne ko neɗɗo a faami c'est que yimɓe ɓe il faut ko eɓe daña habitude ko ganduɗa eɓe waɗa ɗum soɓe yalta e neɗɗo o haade maɓɓe resde ɓe haalna neɗɗo o ko jogui foof ɓe haalnama ɗum soɓe haalnima ɗum ça fait que so resimo waɗatamo ɗuma no wiyete o jahata dal kono sa par exemple sa ari hande mbiya ko min ɗum joguimi walla ko ɗum mbaɗatmi joni so tawi debbo o naati e mariage o après ene wawi dañde probléme par ce que ko watno yakar ko wonani en nder mariage he te ɗum ɗon hay l'islam ni yiɗa ɗum an no mbaɗa ni ko ɗum poɗɗa hollirde kono toto hollir ko ganduɗa a wayani noonu a faami kadi min e rewɓe ɓe kadi a yiyat mo ganduɗa gorko mum ene yurmo ɗum no fewi kono kañum so jamma ari ene salano gorko mum aɗan ɗum ɗon ne ko cause divorce par ce que neɗɗo so tawi gorko ma so sohlima koko foti vraiment dañde plaisir e ma annene même chose kono a yiyat joni rewɓe ɓe wonko ganduɗa ɓe fadat ɗum e gorko wiya sa yoɓani kam mi waɗantama hay hunde ɗum ɗon ene wawi wonde cause divorce faami kadi rewɓe ɓe il faut la propreté neɗɗo so tawi o laaɓani so tawi bandu mum laaɓani ɗum ene wawi wonde cause divorce a faami ene wawi wonde e gorko o ene wawi wonde e debbo o ɗum tahi minen foof gartiren hakkille amen jetten ko ganduɗa ene moƴƴi mbaɗen ɗum e nder mariage pour kadi eɗen haala gonga nane a wi par exemple wonɓe ganduɗa eɓe wona e galle mawɗo ɓe haalata gonga kono ɗum ɗon kadi ko question de personne aɗa wawi wonde e famille mawɗo taw a haalata gonga a faami il faut que dañen habitude emin kaala gonga ko gonga yahata gonga woddani to yahata ɗuma no wiyete fenare woddani to yahata a faami kono sa haali ko ganduɗa ko gonga neɗɗo o ni o yidete o wiyat min de o ko dañi foof ko min mbuɗu ngu ko min donc mi jooɗoto mi muñanama kono so tawi a andi an a haalatama gonga nden o waɗat tout pour o waɗa séparé e ma par ce que o dañat déception voilà e sohna Eva machallah ko noon tigui a haali banggue debbo wona tan haalde gonga nga walla gurnam ɗam foof ko hen par ce que yimɓe ɗiɗo resodirɓe moni mabɓe foof ene wawi banowol ɓandu makko weela goɗɗon walla metta goɗɗon ɗum so yeehi ha juuti so tawi neɗɗo heewani muñal ɗum foof ne wawi wonde lor ha saabu o cergal ɗum fof e waade noon wonɓe ganduɗa ne jogui muñal janggal neɗɗo o foof no wawi waade so tawi gorko ko janowo crise debbo ne wawi muñde suurama wone gorko kadi so tawi debbo o ko janowo crise gorko ne wawi muñde suurama par ce que no yimɓe mbaɗi noon mbiɗa c'est une question de personnalité koye neɗɗo o wona ɗum ko gonga neɗɗo foof e ko wonɗo hawra wonani mbeɗa haalda e neɗɗo goto mbimi e worɓe ɓe so tawi ene kalda aɗa haalda e debbo aɗa yiiɗi pourtant aɗa foti wadde ɗum ne wadde soulevé défaut ji ma debbo la même chose mon foof foti haalde défaut ji muɗum so tawi debbo ko jiɗɗo kalis so tawi omo ƴeɓodiri e gorko mboɗo wawi wiide min komi jiɗɗo kalis gorko anda min de debbo mo jogani resde ko jiɗɗo kalis walla min min jiiɗini ko gorko ha sabandagam ko hono ni jiiɗirmi kono a yiyat hande ɗum ɗo foof wona e mentalité ji meɗen ko gorko yo suuɗa debbo o tan ha o wiya mi funtamo hami resama nawa galam ko wi toon foof wawi muñde wona noon saabu so tawi yumma rokkanima baba rokkanima hay sabu goto waɗa oɗon jeeyi ha jiiɗiɗon jiɗodirɗon wonko ganduɗa ene foti wonde hakkude moɗon sussuɗo ne fotani wonde ɗon mon foof ene foti jogade pellital timmugal oɗo ko guilel labɗe nanni men ko guilli ɗi tan gopparame e nder dewgal ngal ɗum ɗon hande manque e rendo ngo ko ɓeɗon worɓe ɓe ganduɗa joguiɓe ɓeɗon imanagal manque e rendo ngo ha saabini hande suurde neɗɗo satte rendo ngo demma eyyi nani sohna Eva haali ko question de personnage koye neɗɗo woni mais mbiɗa sikki oɗo jamanu hande tonɗen ɗo oɗo crise mo gonɗen ɗo oɗo crise valeur mo gonɗen ɗo hay gorko goto dañen ha debbo moƴƴo wersido ɗum anani par ce que worɓe pinidi ɗum gandi hande ko debbo moƴƴo saɗi hande aɗa yiiɗo an heewani to jaaɗa e dingiral tan walla jaaha e grand place jiya gorko ne garo ene yaltina joom suudu mum mbowon
min joom suudu mo heewi hay so tawi ko nder ko a maayiɗo nder suudu a yiɗa nawde gorko walla par ce que façon ma gorko anduma an joom suudu ma won manquant gonɗe muɗum min de min ndewoɗɗe amin nguura ko ganduɗa amin mbawi moftude mais hande a woni gorko walla a woni debbo kala to joddiɗa e debbo omo wawi wiide waro wima min de joom kallam ganduɗa fof no wayni oɗo ala fof ko way nafande hay kastari hay hirade hay luwas walla hay ɗum ɗo ñande foof e worɓe e rewɓe ne jaltina woɗ ɗum nden boowal te attention kala ko jaltinɗa e neɗɗo ko tewi wiƴam tan kadi kala ko no gurduɗa e joom galle ma tinat ɗum ñande foof e rewɓe ne jaltina woɗ ɗum nden boowal nawa ɗumen e bajjan gohuji nawa ɗumen e radio ji nawa ɗumen e sehilaɓe men worɓe hay sehil ma gorko jaaha aɗa haala hon caɗele joom galle ma rukkuji goɗɗi e joom galle ma te pourtant joom galle ma ko suɗantuma joom galle ma ne hessa jordade so hinum gorko walla so hinum debbo nde joom suɗanto ni wayi ami waɗa réalisé fat mi ara hay hannde gorko mo jiiɗa fuyiɗo ko debbo mode ko rewɓe keewi manquant ji sohna Eva hannde kala mo jiiɗa yurto ko debbo moƴƴo yurto on debbo joom suturu debbo joom muñal a faami debbo mo ngannduɗa kala ko mbawɗa wujude muɗum ko suturo wonta ko heddi ko noon kallanani affaire booteyel walla affaire ƴewde laɓɓingol ɓonde ɗum kadi ko complémentaire ko hen jeeya won rewɓe ngannduɗa ayi kono ene wawi wonde cause divorce eyyi ko ɗum jimi won rewɓe ngannduɗa to ndeseraɓe ɗo eɓe mbawi wadde maquillé fof ɓe gara ɓe mbaɗa to début o fof ɓela wonɓe ngannduɗa sa arata ɗumen taw wona mbomri taw ko suuɗɓe no kañumen ko mbomri ɗum nata hande tawa wona mbomri taw won worɓe ngannduɗa ko mbomri tagi ɗumen ƴewde ngannduɗa hoɗema kalis no ndesa rewɓe kono kadi non kadi so tawi a réussi mo ngannduɗa ko mbomri te so tawi o ari oɗon daña probléme aji mbaɗon divorce ko ɗum jimmi haalno ndem voilà aɗa ndu ɓeɗa nani mbiyeɓe kaldu gonga an aɗa wawi haalno joom galle ma min de mi wona mbomri walla min de mi meeɗi resede wo rewɓe koɓe cuuɗata worɓe ko heewi ɓe jaaha ha nder no ɗum waɗa explosé ɓe gona e wiide ko worɓe ɓe mbaɗi noon est ce que wona contraire o kalda est ce que wona worɓe ɓe min mi wiyata ko gorko walla ko debbo c' est une question d' éducation a faami par ce que sa dañi éducation moƴƴo mi sikku hakkude ko heewi hakkude ma e debbo ma haadat e nder mom tan kono joni so tawi neɗɗo o dañani éducation moƴƴo so tawi ko boni tan ko heeɓi e nder peuple o ɓe yalta boowal c' est parce que onon il y a problème il y a problème ko question de éducation mais aussi ko question de Eva ay hannde fatmi ara seeɗa tan hannde e guurade men tan e société mo gonɗen ɗo hannde a yii temedere gorko ene yaltina debbo muɗum boowal amine ɗo komi heewani ene heewi de temedere gorko ene yaltina debbo muɗum boowal ha sabana on tawa debbo ne jooɗi ne ñoddi ko rol debbo fonno wonde de kala ko muusi ɗum yaha yuppuno yummu walla yuppuno e mawɗo kañum muñata ni kañum muñata e nder galle he suuɗa hoore muɗum wallahi suuɗa hoore muɗum jiya gorko setta ɗemgal mo fotti fof e beddaji ene haalamo kaaride ko ni wayi yaha yiiloyo woɗɓe pourtant konko de ko piiɗo tat e défaut ji debbo ne deeƴi wonko fenani debbo ko ha wayno leydi kono debbo ene suuɗa andi naati hen a faami dañi bibbe dañi ɓiɓɓe walla dañaki ɓiɓɓe nawdi naari hen dewgal ko vie mo ganduɗa hoore ma ene waɗi mais Raky en général muñoɓe ɓe tawat eɓe dañi toon bibbe aɗan sa dañi bibbe par exemple a yiiɗa wadde divorce par ce que so a waɗi divorce affaire o waɗat répercussion e sukaɓe ɓe e jangde mabɓe walla e hakkille mabɓe a faami ɗum de hewɓe ɓe dañat probléme kono elle préfère ɓe mofta probléme aji ɓe kalanta ɗum haali haala répercuté ganduɗa ko répercuté répercuté divorce o sah miijo no gurdata e joom galle ma ni ko ɗum woni ko artata e sukaɓe ma aɗa faami joom galle ma haalinani haala laaɓal ko tagui ka debbo kanko ko gorko wonko sohlirma sohlirani ɗum ɗon yo ɓanduma laaɓa yo haalama newo yo konngol ma ɗa kono répercussion mi wiyani pour ko mbaɗata gorko ma a famani ala sukaɓe dañat probléme kono aɗa andi so wiyama par exemple haɗa sukaɓe ɓe dañat probléme waɗat répercuté e mabɓe so aɗa andi cukalel so sañino wonat hakkude yummum e bammum a faami so wonat hakkude yummum e bammum a faami ko ɗum joni voilà joni répercussion o c'est so tawi o yii bammum no wiyete babiraɗo bam makko e yummiraɗo o foof ɓe wondani ɗum ɗon cukalel ngel omo wawi hen dañde probléme mental ko ɓuuri wadde danger e cukalel ngel ɗon woni bamma wawa sertude yumma kono bamma yumma nan nangi ɗum to ganduɗa hoore ma
ko jamma tufile kalumba bamma yumma nan torkina dum taw bamma wawa sertude yumma bernde bamma wela bubane yumma on on don ni ko de problème ngandi derde mon odon lorondira certe taw ko effectivement dum don ko mada wadi d'accord e mam dum don ko gonga so tawi on jehi ha nder on ngandi dewgal ngal solution ko sertude sertude buri sabu adani sukabe aben kucciri hen aben dara parce que cukalel kadi ko yi ko dum wadat copier kadi sukaɓe kadi mbasa wonde victime e nder dewle ɗe saabu cukalel kañum haydara anda ko andinaka ko tan ko jangguina ko tan ɗum woni ko wawata ɗum noon enen rewɓe walla enen worɓe mun foof yo wattu hakkille muɗum e joom suudu muɗum an gorko desto wattu hakkille e joom suudu ma o par ce que joom suudu ma wonko muñatma ko heewi an debbo kadi wattu hakkille e joom galle ma o par ce que joom galle ma wirtima dame kewɗe damal cuuɗi yummiraɓe kewɗe naata ɗon naata ko damal suudu yumma wini yiɗi ɗon debbo kono on kadi ko pasama jaggu ɗum ha tiiɗa kormana ɗum Demba Ndiaye taw wonko kalta haɓe sikki wasata taw ko dokkanɗen e waktuji gasi ha laaɓi so wona Demba woda ko kalɗa hen Eva woda ko weddi hen tongen yewtere nde no hannirta ni saabu yewtere nde no waɗi fayida no feewi min kam ko mbaɗanmi erama tan koye rewɓe seeraɓe taw en goppi ɓiɓɓe mumen e galleji babiraɓe mumen rewɓe wonɓe gara ɓamtoto nduɗon nde suudu taw ɓiɓɓe nan ɗon taw ɓe jibinani ɓe ɗon kadi eɗen mbaɗa erama rewɓe yoɓe jogo ɓernde jurumi par ce que hannde aɗa yiya mo ganduɗa hoore ma debbo mo ganduɗa hoore ma aɗa wonde joom galle ma jogini ɓiɓɓe a jibinani nanga ɓiɓɓe ɗon aɗa halko ɗumen aɗa bonna avenir mumen aɗa bonna gurdam mumen kadi rewɓe kadi en kaali ɗo ko heewi kono en kalani banggue nawligu kadi ne adda ceeral gona e suudu tan mbiya hay goto tawatama toon te ko Allah wi a ɓurama ko a famɗiri ittude ɗum ko Allah yamire maako a famɗiri ittude ɗum wonɓe ganduɗa kala nde ndesa tan so tawi nawligu ari tan bone waɗi joom galle mum wonta wona jaam ɓiɓɓe mum gonta wona jaam eɗen mbaɗa erama rewɓe yoɓe tinno e joom galle mabɓe mais aussi yoɓe tinno e rewɓe mabɓe mais aussi yoɓe cuuro koye mabɓe ɓe cuura joom galle mabɓe ɓe cuura ɓesgude mabɓe Eva e kay raki voilà kongulam cakkitide ɗo maɗa wiya couple aji ɗi fof woni gorko e debbo o yeɓe wat communiqué eɓe haalda e partenaire mabɓe soɓe haali mataw wonko ganduɗa neɗɗo o moftino ɗum e nder bernde makko ma so yaltinama kamɓe ɗiɗo ɓe haalda ɗum ɗon ene wawi wonde solution o vraiment voilà maɗa yetta onon fof kadi maɗa yetta Demba Raky onon fof et les caméraman onon fof e kala neɗɗo ene liggotoɗo e Pindi TV maɗa yettan nenam e baba e yimɓe fof dal vraiment e fuutankoɓe fof Allah jarama on jarama Thiat mbeɗa sikki yewtere nde ari ha ɗo en beltanima ɓe ganduɗa kamɓe goni ɓe jooɗiɗen ɗo e plateau Demba Eva on beltanama no fewi no fewi no fewi en jetti diaspora on hannirta ni jetten hono bammen Abou Sile Diallo gonɗo toon to France hono bammen Idrissa Wagne konko no yettama no fewi no fewi Mauritanie mention spécial kamɓe foof en mbiɓe assalamu aleykum taw noon joguiɗen toon ko diɗɗal tigui rigui kamɓe foof en calminiɓe mo limti jouma Amadou Djigo toon to Thialgo a salminama a jurama no hannirta ni jetten Daouda Moussa Dia no hannirta ni saabu konko sababini ha jooɗiɗen ɗo Abou Samba Diop e Leila Ndiaye Baba Hamad kamɓe fof en mbiɓe Allah jarama e jarama vive notre caméraman Thiat Walo Thiombane oɗo fof on jarama merci beaucoup